Assalamu alaikum derɗiraɓe, min ɗo ha darsere men nayabre ha nder class men wato indices je mathematics. Ha darsere ɗo bo en waɗan driving second law je indices. To sai en hokki misali ɗo x raised to power 6 divided by x raised to power 3, ko sendiri ɗum be je arande ni, arande mai ɗum multiplication on chaka maji, jotta bo ɗum division. To en ɗo mari x raised to power 6 divided by x raised to power 3, sai en vinda ɗum x raised to power 6 nufata kanjum ɗo nufa x times x times x times x times x times x har nde jego. Divide by bo sai en waɗa over x raised to power 3 bo ɗo nufa x times x times x har nde 30. Tunda nde multiplication on hakkunde maji nden ɗon division, en wawan en waɗa cancelling ɗo be ɗo, ɗo be ɗo, ɗo be ɗo. Ayi en waɗi cancelling guda 30 ha dow, so lutti guda 30, kanjum en ɗo mari x times x times x. To ngam man en vindan x raised to power 3 tunda x times x times x, x mai guda 30. To daga haɗɗo en lari en tokki steps go'o ɗiɗi kusan 3 before en yotti ha totton ɗo. En wawan en waɗa driving formula tunda division on chaka majum. X raised to power 6 divided by x raised to power 3, en foti en biya en hosa base gotel tunda base man ɗo nandi baje en waɗi no ha ko sali. En ɗo mari x sai en waɗa subtracting powers, so 6 minus 3. En waɗi x raised to power 6 minus 3, en maran x raised to power 3. En lari en heɓi bana en heɓi no hatto pat answer mai chanjata, a maran different methods but a waran a waɗa arriving ha answer gotel. So kala nde aɗo mari division chaka wato majum pat ɗume a waɗata, hosu base gotel a waɗa subtracting powers. So kanjum nda law mai haɗo, x raised to power a divided by x raised to power b hokkete ɗume x, en hosi x base gotel, so raised to power a minus b. Ɗo on second law je indices man.